bandiraɓe sehlaɓe hettoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon titruji moɗon e oɗo journal hande min mbaɗan toon oɗo ñalawma dimanche poyɗiɗi lewru octobre hitan ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi titruji meɗen ko adi foof min siftinde on hande ko hanki ñalawma woni topital pulago toon to kolon bismillah ma en gaddu rapport mo min mbaɗan noon hande ko fati e nguɗo boto habaruji men toon to États-Unis puɗɗoɗen ko Donald Trump en wayni ko ñande aljuma nde kanko no o famnama wonde o heɓani prix Nobel mo haɓantuno oɗo dumum foof kanko Donald Trump kadi mo kontini hande peeje makko bawɗon fof beele mo kontini nangude yimɓe ɓe ganduɗa en walla nawde toon to tribunal yimɓe ɓe ganduɗa wiyata ko anji makko ɗum noon ko lundinoɓe walla ko ɓuuri hen e démocrate en habaruji men international ma puɗɗo toon to Sénégal noon ko tun ade konnguli kanko Marie Rose ko haali ɗum noon joguiɗo konngol laamu Sénégal ko haali wonde ko laamu Sénégal ma kontini peeje fof ɗo wawi wadde hay sindo FMI walla ɗum ɗum noon ɓe beltani ki oɗo sa joni hono modis yandini crédit mabɓe toon to Sénégal habaruji men international cakkitoɗen ko toon to Palestine tugnade kadi ko fama ene wayno ko gostodiral prisonnier ji hakkude mabɓe kamɓe Hamas e Israël fuddoto ko subaka law altini ɗum noon ko tugnade kadi e peeje baɗaɗe ene wayno ko croix rouge ma heɓe ɗiɗon prisonnier ji haade mum nawde ɗum toon to Israël ko ɗum woni toɓɓe men ɓuuri mawnude ɗiɗo habaruji mbaɗan toon hande oɗo ñalawma dimanche poyɗiɗi lewru octobre hitan ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi ma en gartu joni joni jañoɗen hen siftinɗon tan ko musidɗo mo Nama Touré haalata e moɗon. Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole radio Jowol Sare ko hettoyankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo radio Jowol Sare International. Jiɗɗa ko kabaruji jaggu radio Jowol International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtari kala kena wallita gurdam ade ena yewteno haale e nder radio Jowol International wonande jogiiɓe publicité jokkodir eya radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto radio Jowol International. bandiraɓe sehlaɓe habaruji men États-Unis puɗɗoɗen d'abord ko siftinde ono kanko Donald Trump ñande aljuma ɓen ɗo en wayno heeɓi habaru mo welani ummade toon to Norvège ɗum noon e wayni ko ɗoɗo dumunu foof ko laami ko kanko Donald Trump ko ƴeew wonno toujours koye wadde peeje fof beele mo heɓa prix Nobel toon to comité gonɗo toon to Norvège siftinta toon ɓeɗon comité ɓe cuɓoto henne ko neɗɗo moɓe keftini kañum hoore mum en liggono ko fate jaam soit e leydi mum soit e leyɗele goɗɗe wawi on fof ene woni ko kanko Donald Trump comme e tugnade kadi kabaruji gumni toon o haalnama wonde ko heeɓi oɗo prix ko biyeteɗo Maria Corina Machado ɗum noon ko kañum hoore mum ko neɗɗo jeeɗa toon to Venezuela kadi ko neɗɗo jeeɗanoɗo e yimɓe lundiɓe toon to Venezuela o gonɗo oɗo sa joni caggal leydi donc tungane hande kanko gardiɗo oɗo comité ono kanko biyeteɗo Jorgen Watne Fitness o wi wonde ene wayni ko gonga représente ɗo ko fate haqqille ko fate oɗo prix kanko biyeteɗo Maria Corina Machado par ce que kanko e haare makko nde woni toon dartade laamu toon ene wayno wawi rendinde yimɓe heɓa wawi rendinde partiji kewɗi surtout kadi haɓanede ko fate en démocratie no dandira toon taw ko peeje jadduɗe e jaam wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump ɗum noon ko guila toon to congrès ha e caggal leydi ko ɗum toujours o haalano wi wonde komo foti kanko hoore makko rokkede prix Nobel de la paix donc testira tan wayno ko yimɓe hewɓe ganduɗa kanko Donald Trump sipportu ɗum enen nelda toon ko caggal nde comité oɗo comité kañum hoore mum sini golle muɗum e ɗum ɗon kadi ari ko haade juste balɗe hande kanko Donald Trump o wawi dañde nanodiral toon to Palestine hakkude kamɓe Israël e kamɓe Hamas hande habaruji mon to États-Unis tugnade kadi ko yalti ono kamɓe gouvernement fédéral mo États-Unis ɓen continue hande uddude baafe mabɓe ɗum noon ko hande woni ñalawma sappo e ɗiɗaɓo mo ganduɗa kamɓe guddi baafe mabɓe firti wonde ko won hande liggoto
liggotoɓe hay siko seeɗa liggotoɓe mbiyaɓe liggoɓe kañum koye men il faut que pada ha gouvernement uddirdame muɗum nde mbawa yoɓede ko ɓuuri hewde yimɓe liggotoɓe oɗo saji joni kono wona tataɓe ɗiɗi gouvernement woni wayno oɗo saji ko joƴina ɗum noon e tugnade hannde jabodiral kanko Lindsey Graham sénateur jeyaɗo toon to Caroline du Sud ngal waddi kanko Mark Kelly sénateur jeyaɗo toon to Arizona tawde kamɓe ɗum fof ɓe ngari ko télévision ngaji ɗiɗi ɗi jiida kanko Lindsey Graham o wonno toon ko télévision NBC News ɗum noon en wayno ko émission biyeteɗo Meet the Press ɗum noon fottude e jeyniyankoɓe o haali haaluji kadi o wi wonde ko yiɗi famnude sehila makko démocrate en wonde ko ene wayno ko kamɓe ɓe jooɗota eɓe kaala ko fati en gueɗe ɗe ɗo démocrate ɗe mbi alay sago mbayleɗe ɗum noon gueɗe ɗeɗen ko fati en kala assurance médical mo kamɓe républicain ji ɓe continue guila kanko laamu makko kanko Donald Trump fuɗɗi ustude ɗum ɗon ko hadde yimɓe hewɓe hebde ko fati en no cafrude tawde ngala doole o wi ɗum ɗon wona hunde nde ɓe jiiɗi haaldude démocrate en tawde démocrate en jaɓani uddide laamu oɗo sa joni ɗum noon wi wonde ko ene wayno ko omo rokka fodore makko wonde so tawi laamu ngu udditama walla laamu ngu baafi mum udditama sénateur Lindsey Graham kanko hoore makko mawo jeeye républicain ji haaldoɓe ko fati en ɗeɗo gueɗe ɗi ganduɗa démocrate en namdoto ko fati komo mbiyata Obamacare ɗum noon e wayno wi wonde ko mo siftino tan e wayno koye nder hitande ujunaji ɗiɗi sappo e jeetati ha sappo e jeenayyi hono kamɓe kadi républicain e kamɓe démocrate ɓe poɗodiri no fewi nde shutdown wanno toon nde laamu ngu uddino baafi mum kene wona 55 ñalawma kono e wayno ko nden oɗon saaha kanko Donald Trump o namdotono kalis pour maade ɓelal frontiére hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Mexico kono noon e wayno ko démocrate en callinoma oɗon saaha kono noon ɓe mbawi maade ngalɗon ɓalal kono noon wona sibabude démocrate en wonde fof en ko kanko Merkel ko e nder haaluji ɗi o jaabi o namda est ce que kamɓe démocrate ɓe jaɓa ko ma gouvernement udditede ma uddita baafi muɗum ɓe jaɓa haaldede ko fayate assurance oɗo kalte wino o wi ɗum wona hunde wawde nde mbawi jabde par ce que ko podane ɗe jogorani kamɓe républicain ji respectude o wi donc ene wayno oɗo sajini koɓe kaɓete kamɓe démocrate ko wallude kene abbo e 19 million Amérique naaɓe wonɓe ɗo en pour ko fati assurance médical mo jogino beele ene wawa samminede e wiide makko kadi wonde gueɗe kewɗe ganduɗa parɗe oɗo assurance médical woni koye expirde ɗum noon so tawi ɓe kaldani ɗum ko hunde jogorde bonde par ce que so tawi kamɓe républicain continue salade o kala ɗo wawi yaade ene wayno ko américain ji foof ene nandiro ɗon saaha ko fati ɗe oɗo assurance médical il faut ko artire ɗum noon ñande aljuma ɓinɗo hono kanko Mike Johnson o haalde kadi e yimɓe sarɗiyankoɓe surtout républicain ji o wi wonde kamɓe républicain ji won hoɗnoɓe e leyɗele men o ɓeydini ɗumen kene wona yontere ha hakkude octobre ɗum no firtan wonde ko kanko Mike Johnson o yiɗa oɗo saha joni hono kamɓe républicain ji ɓe garta toon to Washington ɗum ɗo fof salade wonde kamɓe républicain e démocrate ɗum kaldirni ɓe jooɗiri pour wawde discude ko fati e ɗeɗo caɗele dendinde ɓe oɗo saha joni habruji men États-Unis cektorɗen surtout habruji politique ko fati hono kanko Donald Trump anniyaji ɗi o jogui oɗo saha joni continuité au moins addude yesso tribunal ɓeɗo ɓe wiyata ko yimɓe ɓe ganduɗa en tampinnoɓe ɗum noon e tugnayi ko yalti hande ono kanko JD Vance e nder konguɗi jaltunoɗi ɗum noon ko nde wiye toon to Fox News o wi kono e wayno ko ɗo e duuɓi 3 garoji hono kanko gouvernement mo Donald Trump mo continue artirde ɓeɗo yimɓe ɓe ganduɗa en kanko Donald Trump mo continue takkude ɗumen o wi wonde ko ene surtout jeeyama enquêtage walla kaale makko gueɗe bonɗe e nder konguɗi kanko Donald Trump ko haalno ɗum noon ko balɗe ɓennuɗe o haalino de kanko James Comey takkede toñangueji note mo winduno fade justice makko o wi wonde ko ni woni ko gueɗe mum leeɗi donc holko woni sababu ha hande hono James Comey hono kanko Adam Schiff hono kanko Leticia James affaire mabɓe hande ɗum hen ko ɗum waɗi woni balɗe rewi hen tan hono kanko James Comey procureur mo keso mo kanko Donald Trump mo ƴeftuno fawe oɗon toñangueji refti hen kadi yontere refti hen hono kanko oɗon procureur kadi Lindsey Halligan ene wayno fawi kadi toñangueji hono kanko kadi Leticia James wiide wonde ko won déclaration ngaji ɗi waɗi ɗiɗon déclaration ngaji ko déclaration ngaji ɗi gona gonga ene wayno kadi ko caggal muɗum hono kanko Donald Trump mo continue oɗo saha joni wiide wonde ko hono kanko Adam Schiff noon siftiniɗon ko sénateur jeyaɗo toon to Californie e kadi ko kañum horum ardino goomu enquêtannoɗo kanko Donald Trump gueɗe ɗe o takkano ko fate surtout o jokkodirino toon de Ukraine e laamu gonnogo toon oɗon saaha hono beele woteji toon to États-Unis woteji bannoɗo hitande ujunaji 2016 beele ɗino woteji no guure e kadi no wayno ɓe tekkino oɗon saaha kadi ko hoore makko jokkodiron kadi Russie donc Adam Schiff kañum ardino ɗum toon to banggue Sénat donc ene wayno
mon continue de Adam Shift ala sago kambe département justice be mbaawa fawde makko toña ngeji di makko kadi kanko Donald Trump wonde ko Adam Shift e nder enquête aji tuye enquête aji mbaɗano ko fate Ukraine wonde Adam Shift ko neddo mo wona gongirante e dum non wayno ko mon continue ande haalum ko jiida dum don e donc tungnade kadi ko yalte nyalama hono kanko Donald Trump gomo ko gondo son to Maryland yimbe be tobdi won son to Maryland surtout kanko biede Kelly Hayes kanyu woni o do sa joni atoni to Maryland kadi ko neddo mo Donald Trump tobi kanko Kelly Hayes o wi wonde ko o do sa joni be ngongdi wonde ko kanko bietedo John Bolton dum non wayno ko menno do wonde conseiller makko kanko Donald Trump e manda makko gadon cagal mum seki dum en wayno ko o do sa joni mi jiggi gedde de ganda e mbay tokkudem kanko John Bolton non ko taka o do sa joni bi wonde cagal nde netti likutade ton to Maison Blanche netti likutade Donald Trump kanko wari makko no wayno mufti gedde de ganda secret dum ton to galle makko gondo son to Maryland ko non wayno ko o do sa joni woni so tay kanko Bolton non wayno o tawa mo faama gedde de takade kanko wonata neddo tata o do sa joni mo kanko lam makko kanko Donald Trump takki kadi ko yimbe be ganduda en critique no be walla ko yimbe beldane makko tunnaade kadi handi ko winda ton to MSNBC News ko wonde fo en wayno ko hawnaki yontere arunde ma ande hono kanko ministère topiri fate justice mo leydi ndi gardu mugol makko kanko pambandi tay mo jew mabe continue ko fate fawde kanko John Bolton donc tunnaade hande gede jaltude on kanko Donald Trump neddo goto bietede Ed Martin non ko neddo menno do wondi kanyu hoore makko mo nomno en ton to district Columbia kanyu odo sa joni wayno woni garde de département justice ko fate gom biata weaponization working group en woni ko kanyu toppi kala ko fate gedde di ganda en kanko Donald Trump bi dankite tunnaade yimbe be ganda haltube onde be jida inde men kale bi wonde hono kanko Ed Martin wawi yillade laabi kewdi ton to Maryland no fotude kanko Kelly Hayes pour wawde sir jewde so tay Kelly Hayes en continue ande diddu dossier hono kanko John Bolton dum non ko way wonde fof hawnaki yontere ma dum ande holto do dum yarata khabruji men international tonto Senegal ko fati callale tugnadi kadi ko winda tonto Seneweb en way ko yimbe jiita ma tonto region gonno tonto Matam dum non gonde nyawu Pawle Valley Rift kumnata hande article bindade tonto Seneweb bi wonde kaga don yita ko nyande capantati livre septembre tonto poste gondo tonto Agnam Siwol dum non won ko district sanitaire to Matam cagal ne be recense ken won temete e jessasi dum non ne badi recense ken won temete tete e jessus kawji jessus mba yitude en kawji nay ko won fof tunnade ko be kali o do sajun wani ko tonto odon region en badi ko yimbe dido mai sibabunde ngudo nyaw yimbe dido kadi chafrim dum non ko nande kawji joyi jitno ton donc yimbe dido mai en e yimbe dido kadi chafram en nad gotine diande na hôpital donc tungnade hande kanko ministre de la santé mo leydi Sénégal Ibrahim Sy ko haali wi wonde ko kambe gurode fof ko wallondirde yimbe liggotobe ton surtout kala ndi sifaji ngudo nyaw yisa taw harale be topiri dum ba ar ton ko ay won fo tunade ka hande ko yalti ton non ko pour habde ngudo nyaw hôpital régional gondo ton to Matam mabe keb balde garoje en laboratoire mobile dum non ko laboratoire nganda ballo yilade kala ko woni ko fati virusage dum non kadi on laboratoire motor ko institut Pasteur gondo son Sénégal ko wonde fo en woni ko kanko Ibrahim Sy mon continue wadde jilluji makko dum non surtout e didon region ngaji gondi ton to bangue maayo Sénégal habruji men hande ton Sénégal e tugunadi kadi ko winda ton to journal Seneweb hande hono kanko gidu kongola lamu Sénégal en wayno o wayno invité ton do radio Sénégal international dum non ko ciagal ne invitation hono kanko mari Rose Khadi o haali hala kew ko fate sur to wonde nyaawore nde o do compagnie birte de Modis wade kambe lamu Sénégal dum wonande baman Modis ko compagnie international to pidi ko fate en bedde o leydi fof hol crédit mudum foti sibabu nde holno yebirti nyamaade mudum donc kambe mudi en wayno ko ciagal nde mbadi beso be mbi wonde ko leydi Sénégal wonno ko niveau BT de BA ciagal ha wonti CAA 1 dum non kadi ko hunde ni ganda welani kambe laamu Sénégal o do sadio donc kanko debbo do hono BT de Marie Rose Khadi fay dum non sifti non ko gongol tonto laamu leydi Sénégal o wi wonde en wayno ko teskiti mo do sadio ko ngodo bet ngo modi wadi mo be teskiri no e wayno do sadio ni kambe ko be cuni hen o donc en wayno miiji mako Sénégal o do sadio ni nena tonye di cadale ne pay mudum taw odon e odon sa kany woro min wada page fof pour labbinde programme mo jigyo tu
en kadi sertude caɗele gestion batengal ngal ganda public ɗum non ko laamu goɓi donigu wi kadi en wani ko Sénégal kañum hoɗum suuɓi ko lawol gonga en caggal nde ɓe gari ɓe teskiti gueɗe gonnoɗe ɗon e gueɗe ɗeɓe tawi ɗon ɗe e gueɗe ɗe kadi ni wayni ko gueɗe keeɗe cuuɗade wonande yimɓe leydi Sénégal gueɗe keeɗe cuuɗade wonande yimɓe ganduɗa luwoɓe kalis toon Sénégal ɓe mbi wonde kamɓe ɓe pelliti wiide wonde maɓe kaltu haala ka haalaɓe hay sinno ne muusi ɓe nimsitani e haalduɓe gonga kanko joguiɗo konngol laamu Sénégal o ɗiɓi takkude hono wiide wonde ko ɗiɗo institution ngaji surtout kamɓe Moody's e kamɓe FMI e kamɓe banque uji goɗɗi ɗi ganduɗa international en woni ko kañum en jogui tan ko anniya e yidde tampinde leydi Sénégal oɗo sa joni sibabude gueɗe ɗe mbaɗaɗe en wayno ko hay FMI ne wayno hande eɓe jogui sikitare wonde ko kañum hoɗum natti wadde liggey muɗum par ce que tawde yiiɗa kala ko woni gonga haale donc wawi wonde fof ene woni ko kanko Marie Rose wi wonde ko oɗo sa joni leydi Sénégal nan continue ha hande ne sanctionné sibabu ne haali gonɗe o wi ko eɓe teskiti wonde ko leydi mabɓe Sénégal woni koye lawol moƴƴol e woni kadi koye réglude probléme uji muɗum e wiide makko kadi wi wonde koɓe puɗɗi ko erne wayni ɓe puɗɗima waylude gueɗe kewɗe ɗe kadi waylude ɗum wona gueɗe tan ko fate ngaalu wona gueɗe tan ko fate politique ko gueɗe kewɗe gueɗe ɗum juuti ɗum no foof e sibabude résultat ji puɗɗi dañde ɗi oɗo sa joni eɓe gandi ɓe goni koye lawol moƴƴol o haali kadi o jokkodiral hakkude mabɓe kamɓe leydi Sénégal laamu keso ngu e joddinoma yontere ɓennude taw ɗum noon ɓe joddinoma e Fonds monétaire international ɗum noon koye ɗaɓɓade kanko directrice Fonds monétaire international kadi ene wayno ko ndeɗe e ndeɗon jonde kamɓe Fonds monétaire international ɓe mbawi no yettude leydi Sénégal sibabude darde nde jogui oɗo sa joni donc wi wonde ko jonde nde kadi ma continue yontere aronde e ɗum noon e oɗon saaha maɓe mbawa andude holko woni Fonds monétaire international holko ɓe pelliti wadde koɓe mbawi fewjude foof kanko Marie Rose wi wonde ko hunde ne woni sur wonde so tawi FMI woni ɗon so FMI ala ɗon ɓe jiiɗi ko wonde ko suɓade joktade hoore muɗum kadi hunde fof wadde dow laaɓal donc maɓe continue haɓede ha to dole maɓɓe kaaɗi Sénégal fotani tampinede sibabude liggueji moƴƴi ɗi waɗata o haali hen kadi wi wonde koɓe gari koɓe gussi ñamale ɗi ganduɗa laamu ngu joguino wonnande ko wonno 13% wonti 7% ene wayno oɗo sa joni ɓe jiiɗi toɓɓade ko yettade ken won 5% e ɗo hitande ujunnaji ɗi nogas jeegom kanko oɗo debbo joguiɗo konngol laamu Sénégal Marie Rose wi wonde ko ene wayni koɓe jiiɗi ko Sénégal wona yeeru leyɗele kewɗe africain ji kañumen koye men gonɗe e caɗele baɗe ni henna tan tumnata hande Sénégal commentaire muɗum kamɓe laamu ngu ha hande ɓe continue wiide wonde ko ñamale cuuɗaɗe ɓe kalata wonande ummade Macky Sall ɗe hay sinno Macky Sall kañum ho ummini oɗo sa joni équipe fate enquête koɓe kalata ko ene wayno ko kamɓe koye mabɓe ɓe rekkilani eɓen continue ha hande wiide wonde koɓe ɗeɗon ñamale cuuɗaɗe ko ɗum woni koɓe tawi toon ko wawi wonde fof ene wayno ko haare nde ko continue oɗo sa joni banggueji ɗiɗi fof tawde kanko ancien président Macky Sall kanko no ƴefti goomu timmuɗo goomu o kadi ko haraleɓe taw ko aduniyankoɓe andaɓe pour wawde enquête ko fate ɗiɗo haaluji kalteɗi bonnuɗi inde laamu makko kanko ancien président Macky Sall hande habruji men international hande toon to Sénégal e tunade kadi ko winda hande toon to Seneweb hono kanko Ngone Saliou Diop dossier makko mo ganduɗa ɓeɗo oɗo goomu toppitude ko fate cybersécurité ko mbiyata division spécial cybersécurité toon Sénégal ene wayno ɓe guddi dossier makko tumnade article o ko windi wonde ko ene wayno ko dossier makko uddama ha laaɓi ɗum noon tugui ñande Allah ɓenɗo e mbawi kadi kala ko ɓe enquête no e ko fate oɗo dossier ɓe neldi ɗum to bureau makko kanko tribunal de grande instance hors classe de Dakar ɗum noon wi wonde ken wayno ko wawi wonde foof ko fate battande oɗo caɗele oɗo debbo haalnoɗe ene wayno caɗele kanko oɗo debbo jeenoɗo e télévision mbiyen sans limite en mbi woni oɗo sa joni koye juuɗe makko kanko chef de parquet ɗum noon ko kanko tan jogui hattan oɗo sa joni soit wawde wiide dossier on kadi uddama ala ko oɗo debbo fawa e muɗum walla uddidde enquête ko fate en kanko oɗo debbo haalluji ɗi haaldi siftini ɗon tan ko ñande 30 lewru septembre kanko oɗo debbo Ngone Saliou Diop o haali halluji biyaɗi ko bonni ɗiɗon halluji o yoɓinoma hen konguɗi ɗi ganduɗa kala koye wolof ko noon mbiya wonde huccini ɗum koye leñol Halpulaar en kadi ɗum ɗon en wayno caggal muɗum yimɓe hewɓe portinoma plainte groupe aji kewɗi ko ɗum waɗi oɗo dossier en ɗum waɗi kanko hoore makko nodda toon to cybersécurité plainte uji goɗɗi kadi janti hen taw ɗiɗon plainte uji kadi déposade toon to direction spéciale cybersécurité jeeyaɓe ngolɗo leñol Halpulaar en kañumen déposé ɗum noon
tutti dum enquêteur men ko ay wonde fof no fada hawnaki yontere darton do nde hawnaki ma ande holko jogori kewde makko kanko ngone Saliou Diop caggal nde o haaldi do halluji e wiide makko wadi halluji makko huccino dum ko Macky Sall o jogonoke anni hucci dum e leñol Halpulaar en kon non wonandi yimbe hewbe kadi tumnade kadi yimbe hewbe ko teskiti kanko mo jogi odon jikku toujours haalde halluji bondi faade leñol Halpulaar en wala leñol fulbe Buruji men international cektorto en ko tonto Palestine tumnade kadi kongol gomingol do tonto kanko jogido kongol gouvernement Israel on kanko betedo Shash Bedrozian o wi wonde en wayno ko Israel naben damini wonde ko kambe nogas neddo haande wurbe taw ko Hamas nanguno be nangi haande mangarte juudi mamen subaka law altine garodo en no hewno waddi ni so tawi yimbe mabbe no goppesa ko yimbe Hamas nanguno dumen beedon yimbe Hamas hewno tottude men ko courage kan horum nawa beedon yimbe to base mabbe militaire ji gondi d'abord tonto Gaza pour be mbawe jewde ko fati callal mabbe habde mabbe continuer hade mabbe beninede en ton der tonto Israel pour be mbawa fotude courage mabbe dum non e wayni ko Hamas kongol ngol halde Al Jazeera mbi wonde ko beedo yimbe be nangi ma nawe nokkuji tasi gondi tonto ender Gaza dum no wayni caggal mudum hema totte Croix-Rouge international ma hebdum men tunade hande kongudi gomidi ton to kanko do debbo biete Shash o wi wonde so tay Israel na bi confirmi wonde kebi yimbe men nogas taw ko yimbe wurbe caggal men kanyum ko ma puddo pude Palestine nanganobe tonto Israel ken aboye ujunaji dinnan en jaybe don yimbe ujunaji didi temedide chapanjoy na do taw ko yimbe nyaawonobe ko hedde ngurno men ko kasuji gonata ko non wayno ko Palestine be daminno ono kanko jaado yardibe Marwan Bargoti kan horu mo ko non tunare khabruji gumri tonde Israel mbi wala yo jogorbe pedde Israel nabe kadi wayno badi jamiroji wonde ko yimbe be jogoro oppude Palestine be mabbe ngoppude men ton to West Bank dum non wayno ko so be ngoppi be don be jida won gulari wala kala pidi koreji be don kolla weltaru men to jokkondira ko te jayni anko donc Israel odo sa joni kadi wi wonde ko odon sa caggal de yimi nogas be ngoppita ene damini kany horu mum hebde nogas jeetat goski taw ko yimbe Israel nabe nangonobe won maybe kadi juude Hamas dum non Hamas wi wonde wari be don yimi ko sibabu no bombardement ji kambe Israel be continuer be neldo tonto Gaza bandiraɓe sehlaɓe to radio sar habruji min jogon noon hande oɗo ñalawma dimanche sappo e ɗiɗi lewru octobre tan ujunnaji ɗiɗi nogas joyi gasi alaɓe ɗum noon yen mbaali jaam ha jaam kadi so Allah jawima e gartu jarama